renndo pinal e neesu. Nde ɗo tonngoode hannde, onon rewintooɓe ɗum, ngabbitiɗen koko faati e pinal. Donngal teddungal, lappol juutngol, laawol ñaaɗngol, Daande Leñol dañi duuɓi 37. E nguleeki ndoondi pelle naalankooɓe gaadanteeje jibinaama e 1985, fedde joganiinde leñol konngol mum e ooleendu saare duniya. Lasli Fuuta e jibinannde Fuuta, duɗi gadane naalankaagal e mbaadi kesiri, jibinii naalankooɓe heewɓe ɓe oolel daaɗe mumen nana e nokkuuji keewɗi e nder jookli winndere ɗe. E on tuma, suku mbo hoddiro suuɗnoo geɗal mum e gudi tuubaaji ɓeen ɗoon amannooɓe wanngo, ko wayno Bellel Daali Caam, walla nii haa e Hawwa Mettu. On suku ina mooytoo, ina muñani geɗal mum jam. Caggal lasli Fuuta e jibinannde Fuuta, feeñoyii janngo e mum wanndaama diɗɗal inniraangal kolongal ɗo woɗɗaani Kayhayɗi, taw ko ɗum diɗɗal keeringal ngal Alhajji Njaay darnoo. Ngal diɗɗal eti rewde punndi koyɗe pelle gaadanteeje ngam ummina daaɗe cuuɗiiɗe e mbirniinde pinal Haalpulaar en, teeŋti noon e hoɗɓe Daande Maayo Senegaal. Kono mo woni fof, Alla ina ɓetani ɗum njooɓaari laawol ngol, so o wooraani ɗum, ina waawi nawde mo ɗo woɗɗi. Ko ɗum yettini ɗo hannde Daande Leñol. E nder ɗum, El Hadj Baaba Maal sosi e ndonu pelle gadiiɗe ɗe fawaade e ɓeto pergitte kawraaɗe e juume ɓennaaɗe. Diɗɗal ngal ina anndina mo Afrik, ngal ɗoon kadi wiyaa ƴellitaare. Ƴellitaare ƴellitii daande oɗo suka, udditaniiɗo aduna haa heɓi konngol leñol, inniri diɗɗal mum Daande Leñol e 1985. Ina eero, ina bismoo kala banndiraaɗo jiɗɗo jam to mbaawɗaa wonde, o salmini. Kono mo haali Daande Leñol, haali ko sikaare fiɓnde e aadiyankaagal hakkunde worɓe tato, adiiɓe laataade kaatane barme mbo seeraani e rottande Afrik mbelndi ndakmundi. Heen hayre wootere daroyi Dibi Dabo Takko a ñamtoongo, ndeyo daroyi ñandaan wonde nde ñiiɓe Podoor ɗo jolfuɓe mbii Gasba, safalɓe oye bannge cooyni mbii Duwayra, tuubakooɓe cifirinoo-ngo ko Podor, wontoy Podor, Duwayra won Jaak Buubu Moktaar. Kono mbo haali diɗɗal Daande Leñol, haala ndeen daande adiinde seekde weeyo, gila e duɗe janngirɗe to Podor haa to Ndar, haa Ndakaaru. Mo haali Daande Leñol, haala nguurndam oon gorko mo Alla rewni yamiroore e hoddiraaji yo yim e jimol taara ngol Alhaji Umarul Fuutiyu Taal. Ngonɗen koye kikiiɗe gooto ɗo jinnaaɗo men Baydi Maal jooɗinoo ina wirda caggal juulal takkusaan, ina heɗoo nde daande e Radio Sénégal, taw fawnoo ɗum ko Samba Thiam. Daande nde yimatnoo ko El Hadj Umarul Fuutiyu Taal e nder taara. Ko ɗoon Baydi Maal jinnaaɗo o wii mo tawde ko ɗum njimataa kay, so a welaama njima. Gilli koy ngalaaji, ngalaaji coggu gilli koy ndeker. Ay, neenam gilli koy ndeker. Nden ɗon yamiroore noon ari tan ko tabitinde ko fuɗɗinoo e kiirɗeele eleweeɓe Podor, ɗe ɓe mbiyatnoo xawaare, ɗe Baaba Maal jirwinatnoo hakkunde kelle e booluuji. e nder dingri, walla ni heen sahaaji e nder cuuɗi. Huunde fof noon won jogiiɗo wune mum. Pekaan Aali Hamidine Samba woni Gellay Aali Faal addaani ɗum. Kono ko lappol daartol mum daasi gila Demba Jeeyi haa Demba Jeeyel arti ko e juuɗe Aali Hamidine Samba woni Gellay Aali Faal. Joomiraaɗo wi ko aan ɓe puɗɗatnoo, kono ko aan jeyi wune o. Leele kay ko Sidi Serif Mamadou Dabba Haydara naaɓe, omo wiyatnoo ko mi Serif bannge, ko mi Hassan bannge, mi jaggat hadaaya, mi ñaamat bayti addunoo ɗum. Kono hay Mudu Samba, Demba Debiya walla Wul Debiya, Samba Toorooɗo, Baaraan Njaay e woɗɓe waaɓe noon, ellee tan puɗɗatnoo ɗum ko Samba Gesel Maaro Dankel Tamrooje, Samba Diop Leele, huunde fof won mo Allah rokki woni. Eɗen nganndi kay Bojal ko bakko gaañeeji guumal, gila e Senew Kumba haa e Gaynde Yeene, kono innde Mamadou Fatel Ba, so Bojal bonno, innde Mamadou Fatel Ba bonii heen. On ne kadi jeyaama e nawɓe woni ngol ɗoon jimol. Ko noon Baaba Maal woniri timmoode, walla mbiyen tonngol, walla mbiyen synthèse naalankaagal e nder Fuuta Tooro. Sinno ko duuɓi tan, ina anndaa ko kanko e wanngo mbo Hawwa Mettu njiƴƴi dans les années 50. Kono noon caggal nde wanngo gaddunooɗo mbeejooro arti maayaani, Allah rewni ɗum ko e juuɗe Baaba Aysata Samba Buubo Yaasin. Neeniraaɗo tindinnooɗo oɗo suku, waɗde ko moƴƴi kala sahaa, waɗde o nimsitaani hannde. Baaba Maal ina waawnoo tan wonde naalanke wuro mumen, so yondinanoo mo e jokkude ko tawaa ko, tawa alaa ko ɓeydi heen, alaa ko jiggoyi, waɗi synthèse de culture. Kono faamde mo naalankaagal alaa keerol, addanii mo udditanaade winndere. Udditanaade winndere fawii kadi ko e jaɓɓaade miijooji pine aduniyankooje, tawa koyngal mum ina fawii e tuufeere pinal mum tawaangal gila hanki e hecci hanki. Fartaŋŋe gadano diɗɗal Daande Leñol ko wonde ɗum diɗɗal udditiniingal winndere. Ko ɗum addani gorko mbo wuro Jeeri Galo e Elimaan Coofi aawde cehilaagal e wuurtinde enɗam leƴƴi Senegaal. Mbo yeddi fof yo ndaar taala makko mbo fayi Seereer, mo cehilaagal maɓɓe jibinaa e boli Tali bu Mag, ɗo oon ɗoon Seereer danndunoo danndum Haalpulaar e bone yanooɓe. Mbo yeddi fof yeeƴoo, yiya Masamba Joob mbo buuba mum watti haalde ɗemngal Pulaar. So ɗum alaa taw ko Bada Seck walla ko Hilaire Chabi, mbo sabu jikku makko e moƴƴere makko addani ɗumen yiɗde mbo haa njiɗiri ɗum kala ko yalti e leñol makko. Neɗɗo noon tawde ko jamde e callalal nguurndam, so bonii, bonannde makko no waawi askitineede e leñol makko, kono no Daande Leñol moƴƴiri nii, moƴƴere nde askitinaama e leñol ɗo jeyaa. Ɗum fof hollirta ko ɓamtaare hannde nde fawii koye udditaare hakkunde leƴƴi, ɓuri teeŋtude noon to bannge naalankaagal. Woni diɗɗal Daande Leñol e Baaba Maal jibinaa ko e jaɓde ɗaɓɓere ganndal gila e wiɗtooji e nder ko ɓe mbii hakki 300 wuro e nder ŋoral Daande Maayo Senegaal hakkunde Jeeri Waalo e Jeejngol, haa e jaŋde to conservatoire ɗo e nder leydi Senegaal, haa e jokkoyde jaŋde to leydi France, mbo ina haɓee hare ƴellitaare dadungal mum no foti tiiɗde to bannge ganndal. Fof noon ko gooŋɗinde ko Birom Njaay walla mbiyen Semmbeŋ Njaay wiinoo, jimol hoyɗetaake miijete. Yanti heen ko pellital e fiɓnde, anndude janngo naalankaagal deftetee ko e jaɓde moɗde punndi hannde, joomum dañoya wune janngo. Sabu Pulaar tindini en abbere heñiinde ko kañum wontata wakkere. Ko adii nde omo fiilee Garmi, woni nomination Grammy Awards e hitaande 1995, hade filngo makko Jaalal Leñol e ballal Fedde Pinal e Ɓamtaare, hade suɓeede mo naalanke gadano gaaci ganni e nder winndere, ko tawo jaɓi ko juuti ɗuhaade e mbeelu ɓeen ɓe ɓuraano mo mbaawko, kono jeynooɓe sahaa mumen nde sahaa makko yontaani tawo, o jaɓi rewde caggal mum en, abbere heñiindi wontata ko wakkere. Baaba Maal, joom miijooji luggi, rutti woni panafricaniste. Gannduɗo hannde, neɗɗo waawaa gollanaade hoore mum e teelal, waawaa tan gollanaade leñol mum kadi e teelal, tawa ina nuɗɗini. Kono alay sago, yaɓɓude tiiɗi udditanoo aduna o. Ko e ɗum ni o ruttiniri asko gaaci gaadanteeji, ko wayno reggae, o artiri ɗum e duƴƴe Daande Maayo, woni les blues du fleuve. Kono woni Baaba Maal e Daande Leñol, ko wonde ɗum ittanɓe leñol geɗal e kala ko ina golla. Laaɓi en waɗde, so ne ko jawdi tan yiiletenoo, ina gasa tawa hannde El Hadji Baaba Maal ngalu mum limotaako. Ina laaɓi en, so Baaba Maal dariima hannde e nder Fuuta, wii, "Ya Allah, ya Allah, ya mbuuɗam." Sabu pijirlooji baɗaaɗi ngam darnude cafrirɗi, sabu pijirlooji baɗaaɗi ngam mahde ekolaaji, sabu kiirɗeeli baɗaaji ngam waɗde maternitéji, sabu jammaaji baɗaaɗi ngam haɓaade baasal. So El Hadji Baaba Maal dariima e Fuuta, wii, "Ya Allah, ya Allah, ya mbuuɗam," ina laaɓi en ɓale keewɗe nguuroto, sabu ko heewi mahiraama sabu makko. Ko ɗeen pele waawde jokkude enɗam, rokki mbo wonde cuɓaaɗo PNUD ngam wallitde famarɓe doole e haɓaade baasal e yooro e nder winndere nde. Daande Leñol noon ko aadi, ko fiɓnde, kono kadi ko cehilaagal. Teskaama oɗo gardiiɗo diɗɗal Daande Leñol duuɓi 37 hannde, ko baawɗo cehilaagal mbo yejjitta yimɓe mum hanki, jaɓɓotooɗo yimɓe mum hannde. Mbasu Ñaŋ, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum, ina jogii geɗal e nder ɗiɗo duuɓi 37. Makka Sall, Kolo Sall, yo Allah yurmo Mama Gaye Abou mo Kayhayɗi, ina jogii geɗal e nder ɗiɗo duuɓi 37. Samba Thiam mo Abdallah ina jogii geɗal e nder ɗiɗo duuɓi 37, sabu ko kam rokkunoo mo licence verbale. Tijane Anne Duusi ina jogii geɗal e nder ɗiɗo duuɓi 37. Ko wayno Salif Lam ina jogii geɗal e nder ɗiɗo duuɓi 37. Yo Allah yurmo ɓe, yaafo. Mamoudou Niane, Abdoul Niane en ina jogii geɗal e nder ɗiɗo duuɓi 37. Mama Ndiaye Ba, yo Allah juutnu nguurndam makko, omo jogii geɗal e nder ɗiɗo duuɓi 37. El Hadj Ndiaye mbo Wudduro ina jogii geɗal e nder ɗiɗo duuɓi 37. Ko hono noon, yo Allah yurmo Toña Lo, Kawni Sissoko ina jogii geɗal e nder ɗiɗo duuɓi 37. Ndongo Mbaye ina jogii geɗal e nder ɗiɗo duuɓi 37. E woɗɓe waaɓe noon ina jogii geɗal e nder ɗiɗo duuɓi 37. Yimɓe ɓe noon no poti namditaade hol sirlu Baaba Maal. Hol sirlu Baaba Maal jimanɗo mawɓe mum, yimani giƴum en, yimani jinnaaɓe mum, yimani ɓiɓɓe mum, yimani taaniraaɓe mum, haa hannde kadi nana yimana njaatiraaɓe mum. Yonta fof kadi garɗo wiya alaa, ko minen njeyi Baaba Maal, ko minen Daande Leñol jogii daande mum. Hol sirlu o gorko jimanɗo woɗeeɓe e ɓaleeɓe, jimanɗo leƴƴi winndere, mbo jawdi e dañal taƴaani gilli seerndaani ɓe e ɓe o jiidi bonnaani enɗam? Hol sirlu o sagata? Mataw ko wonde bellitiiɗo, laatiiɗo colel jeeri, mbo anndaa nguuno, kiiɗoowo, kono noon gannduɗo weeyo haa weeyi e duunde aduna o fof, nawi toon Daande Leñol, sari pinal Pulaar. Salaade tan seŋaade e nder renndo mum, jaɓde lommbaade hakkunde wonɓe dow e sakkiiɓe les, mbo hooyni yiyambo dow sabu daraja makko, mbaawka makko e hattan makko, mbo ñippi gite yiyambo les sabu yankindaare makko e lesɗikinaare makko, mataw ko ɗum woni Daande Leñol e El Hadj Baaba Maal. O mbo taaraaki taara, o mbo yeloraaki yela, wangi aduna e duƴƴal wango, tawnooɗo wango ina addi mbeejooru, rutti artiri wango wi maayaani. O mbo miijooji mum penndaaki e jebbilanaade heddaade to waalo fenndo to o waawnoo wuurde. Holi o gorko? O gorko dey ko jeertinoowo nde maayo waɗi ndiyam, loowi cidi e koɗɗaali, ina jeertina renndo mum. Ko jogori ko arde janngo, fewjanaama pari. O ko gannduɗo gilli mum e leñol mum ngalaa coggu, kono noon ndesete ndeenete, kono noon a roosat bannge, mi roosa bannge. O ko gannduɗo Allah waɗata ko haanaani. O ko goytotooɗo ñaw baasal heege e nder jam leeli. O ko goytantooɗo famarɓe doole nde maaro e gawri satti, diwlin majjiri en. Mbaɗen no koyen arani e nder leydi men. O ko goyɗo jaambareeɓe caggal mumen, Lamtoor Sidik Sall, miijiimi ngoymi, jam faama waraama e nder reedu Fuuta. O ko goyɗo baydi kacce mbo yaadaani e gacce, baraaɗo e Boowal Podor, ñande 10 lewru satambar 1790. O ko naturaliste, jimɗo ganni e goowaaɗi e nder mbelamma Maasina Tooro, jarnoynooɗo tufnde ñannga, ɗo nayi e beyi e baali ina ooro, ñallinɗe e dumballeeje jeeri ina yeeɓa waalo ngo. O ko sagata ganni e goowaaɗi, nde hiiri lewru e koode ngari tenko, ina yeeɓoyo diŋiral boombi wuro. Ko gannduɗo aduna ko heɓi heɓno, hanki tuubaako fuuntiino en, fuunti ɓamti leydi mum, enen ne hannde men puuntugo, ndañen ko ɓamti leydi men. Ganndal makko men ƴettu, ko moƴƴi e makko men paggo, ko bone e makko men mbillo. Aduna ko heɓi ñuggo, tuubaako fuuntiino en. O ko sagata gannduɗo ɗaminaare yondikkinaare ina boni e leñol. Ko goonga, so Baaba Maal jibinanoo ko e ngol leñol haa jogii daande mum, haɗataa leñol ngol woodde. Kono noon ma leñol ngol tekmanno sanne, sabu o laatiima lamɗam e nder fayannde pinal leñol Haalpulaar en. Lappol ngol juuti, laawol ngol ñaaɗi, donngal ngal ina teddi, kono haɗataa. Baayo o toowni araaraay Afrik, araaraay Senegaal, toowni daande leñol mum, toowni sawtu nguru ɓalew e nder winndere nde fof. Ndeen noon, so wonaano hulde Allah, hulde Allah e haalooɓe, waasde anndude hoddiru janngo holko moftani inna ma aade, en padanna haa mawningol duuɓi 50 daande leñol, mbaɗen ɗum hamo 50, wona ummitere pinal wonande yontande aroore.